Ɗum ko suusi wojjude. Ayo, no fof ko ɗo folfol ni, suma fof no ka ɓeydude wojjude. Cancer. Ça, je vais rester. Tu sais pas, j'entends des bruits comme ça. Et puis là, y a quoi? Waddi bone makko kadi. Y a quoi? Hein? An ka namdoto de. Ko neɗɗo waawi namdaade. Quand j'entends des bruits là depuis le matin, ils sont en train de parler par-ci, par ça. Je savais pas c'est quoi, c'est pour ça que je te demande. Mbeɗa anndi kam, ka laaɓɗo. Hay jibinaaɗo naange e hoore, an ɓuri laaɓde. Ah, demande seulement. Alassane kaaldan noon. Le vieux, il s'assoit ici là. Eh. Je le vois seulement s'asseoir. Lui-même, son problème, c'est quoi même? Il a quel problème? Wondaani hay dara. Min kalaani min nguddaani, min njewtanno tan. Min ngonno tan ko yewtude. Lui, il est trop assis, il s'assoit ici, il bouge, il revient, il bouge, il revient seulement. C'est pour cela qu'il demande, il a quel problème? Jiɗɗo anndude ko wondi. Hol ko woni? C'est ça. A namto Alassane woni? Ah, oui, ici, là, même, c'est pas sûr du tout, hein. Quand quelqu'un est assis comme ça, là, il y a les enfants qui sont en train de partir gauche-droite, il y a les hommes qui sont en gauche-droite. Lui, il est toujours assis ici avec son passabia, là. Laabi e tawi Alassane change. Alassane, hay dara o wonnaaki. So wonaa tan, Allah no waylani amen tan, amin mbelti. Ah bon? Alassane hanki ko neɗɗo bonɗo wonno, bonɗo, bonɗo, waɗa barke. Awo, c'est gâté. O waɗat ni. O yara sangara, aɗa anndi oɗon njara sangara mon o. Ndemeeje mon ɗe. Ko njaraton ko. Ok, je vois des bandits là. O yara, eey. Mandila, o ara o wujja. Il voit encore. Yimɓe, eey, o yuwa. C'est pas sûr, ça, c'est pas sûr. Ko neɗɗo bonɗo wonno, jooni noon Allah o wahliti mo. O woni, ko yalti kaso. To yimɓe coketee to. Prison. Eey. Ah. Timmaani taw hay lebbi 3. 3 mois. O ari tan o addi ndi ɗo mbaadi. C'est ça, quand on sort en prison, tu changes. Ton comportement là, c'est bien. Change neɗɗo. Parce que là-bas là, la façon qu'on te montre là-bas, ce qu'on te montre là-bas, si tu vois ça, si tu sors là, tu vas pas faire le même dégât. Ah. Moi, je te dis ça, hein. J'ai vu ça beaucoup. Quand tu sors seulement, t'es changé. Mbimi ululu, minen de min jaɓi. Ah, c'est à cause de ça, il est comme ça, il s'assoit ici avec le tassabia, il ne sort même pas. Ah, ça aussi, c'est bien, de. Yettere Allah. Tawi tan mi wiye kaso na sansa. Min de mi jaɓi. Mais dis-moi, oh, est-ce que Sabu gila o ari o sansi. Sa tête là, est-ce qu'on va pas l'amener à l'hôpital pour voir les cicatrices là, voilà, pour les amener là, pour voir est-ce que ça va bien? O haalnaaka de. Hay buɗɗiɗo wonnaani. Hay buɗɗiɗo wonnaani. On va te visiter pour voir. Allah koko walliti mo tan. Hay buɗɗiɗo wonnaani. Hay journaliste kay ne heɗa. Ça aussi, c'est bien. Ko ɗum waawi namdaade. Namdo tan, namdo tan, mo namdo mi, haw namdo mi, tek, tek, no foti tek, tekiiji ngoni e nder reedu am ɗo. Aɗa waawi namdaade. Deede. Deede, min ko mi namduɗo aussi tan de. Mi sikki aussi bonaani, da kanko gorko mo, kamin judi me baaba. Il fallait demander seulement. Bonaani de. Yo, mi najat walla? Ono wayi ɗum ɗo fof. O ko ɓammi ñoode mo ko. Alaa fof kam wiyata mo ndekete omo nani pulaar. Ɗemngal ñalliraani walliraani ma teme ñalla. resi tan haa maayi quoi. Ah, a waawa, kadi sa wiyata ƴetta oto kadi, bon, to mbaawa. Eh, Abu. Kaw. Abu, ɗo joɗɗa? Wallahi, ayi de. Wona fof mbaɗen? Eyi, mi maayi. Eyi, Abu. Hade mi yaltude kam, mi jooɗo seeɗa jawre. Abu, won ko mbaɗɗa ñanden, ni muusimi no feewi. En keɓani haaldude gila nden. Kono il faut mi haalan ma. Silla, ko famɗi famɗi fof ko jinnaaɗo ma. Hay so ko hiraande mo heccu ma. Holno tawirta min e Silla emin ndarii? Aɗa yaltina ko wayi ni e hunuko ma. Aɗa faana e makko taw mboɗa darii. Au moins ndaara e yam. Kono muusi kam no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Te ñaagoto-maa-mi geɗel gootel. Hoto wattu ko wayi ni. Silla, so salminiima, salmino mo. Sa tawii mo jooɗi, salmin mo. So haale ma konngol, jaabo mo konngol belngol. Ko ɗum njiɗmi. Eyi, kaw. Bon, aɗa yaafo, e konnguɗi ɗi njogormi waawde jaabaade mo ɗi dal, so tawi welaani ma. Sabu minen ma aɗa anndi, ko ɓamde wuurde faade jooni ko, a meeɗa yiirude min bonande min. A meeɗa yiide mboɗo waɗa ko boni. Par ce que ko needi ma, o anndi him, gila ɓe famɗi an ko an jogii min. Eyi, kono noon, Silla mo mbiyata ɗo, mi ñanden min keɓi haaldude ɗo en seeɗa. Avant ko ɗon jodde mboɗo wirto mon. Kono kaw, ko wi kam ñanden ko, so an wonno a wiyata kam ɗum. Ko suka debbo gooto ngaddunomi ɗo en. Mbirtimomi ni, gila ɗum nin ko saralo joginoo, o jogornoo yaade haaju makko, o dari, tan o watti min haqqille. Haa nanmi, njaltumi, alaa fof ko wiyani heddani kam. Mbiyumi so ka wonno wiyata kam ni en. Te kaw, naatde suudu, naatde debbo. Woto miijo noon miijo bon. Ɗum tan de woni haala men, ari ardi. E Abu, won ko njaadumi ma, won ko mi yaadaani ma. No mbaɗɗa hanki ni, no cifirɗa hanki ni, ko sifa moƴƴo faade e am. Aɗa hokkuno kam teddungal, aɗa hormii kam no feewi. Hannde, en ngummiima Fuuta, eɗen ɗo e laamu Garlel, ɗo ko Ndakaaru. Ya faam geɗel gootel. Silla kala ko waawi wiide mo, ko Silla. Kono kadi eɗen ngoni e lewru koorka. Mbiɗa a naatdi ɗo e debbo. Mbirtiɗa mo. Ɓenniɗa e debbo nde suudu. Abu, hay sen yooɗi faɗɗa en. E lewru koorka, naatda e debbo nde suudu. So wonti ko haala laamu ɗum koy, kaaɗe boowal. Nden sikki yahata e mum. Ɗum ɗon, oto wattu ko way noon. Ɗum watta he. Koye lewru koorka ngonɗa. Ko joginɗa hanki he ceggo noon, addu ɗum haa hannde on jikku. Te ngannda, geɗel gootel heen. En ngummum Fuuta en ngari. No kurtirimi ni ɗo ni, ka kurtiɗo on nene. O yii ko gogo ma tan, gonga mi Rasulullahi. Kono ko galle makko. No moftirami, noon moftirɗa. So metti tan en njaltat. Ɗum noon, mi yiɗa mbaddira e Silla haala baka ni. Mi yiɗa ni feeña e yeeso ma. Faami, wano tiggo e yeeso makko. Eyi, kaw, min mi yiɗa kaala mi fawa en konngol ni. Kadi mi yiɗa kaala mi wasa jaɓde ɗum ɗon. Tigi, wadde moƴƴi. Donc sago Allah, sago ma. Wadde moƴƴi. Hannde noon, ene waawi ni mi wasa ñalluɗo. Eyi, sabu mi haalino gogo ma mbaɗa yalta. Mbaɗa yalta. Eyi, sehilam Gaso. Gas. Gas, eyi. Ene jogii koddiɗo mo gooto ne inna hannde. Ene waawi mi ñallu toon, sabu o haalnino min. Ɗum toon paami ni. Ah? Toon paami. Ah, noon, ah, no Abu woni tan ka yiyata tama he. Ah, tama, eyi, tama, eyi, mi ha, mi hey. Eyi, a jogiiɓe vraiment a waawata teddude quoi. En tout cas dal, min kam, no mbiɗa ni rek, mi ari kam moom salminde. Ɗum waɗi foddango mo waɗ. Caggal ko an tan, horle watta ko mi mboɗo anndi. Kadi heen mi yahni gila caggal. Ɗum ɗo mboɗo anndi. Ɗo kikiiɗe, inchallah. Mon mari, ah. Je parle de ton frère là. La façon qu'il se comporte là, il est tellement calme ici là. Et puis j'ai entendu qu'il était là-bas, puis il est revenu ici. Ah, ko noon tan a namɗaki tan. Kala ko mbaawɗa nande e makko kam, ko goonga. Kanko o, lui là, oui, était un enfant turbulent. Turbulent, turbulent. Entrer, sortir, parler, faire des dégâts. Ɗum noon tan o waɗatno. Ayi, kono noon no wiyetee nii tan, Allah waɗi o naati prison. Gila o naattunoo, yalti noon, o wonti neɗɗo goɗɗo. Non, là-bas, quand tu sors, quand tu reviens à la maison, tu vas être calme. Mais la façon qu'il est calme, est-ce que c'est sûr ? On ne doit pas l'amener à l'hôpital pour voir sa tête là, si ça va bien. Tête là, njiɗɗa wiide mi naw mo o ƴeewoye mbar o haa ngaaka? Non, non. La façon qu'il est calme ici, il est assis seulement. Non, haydara, ko nguurndam tan noon. Aɗa jooɗi, aɗa mbima sa wone laawol goonga, saɗa wuura goonga, saɗa wuura Allah ɓolo, aan e yimɓe ɓe on njiidata. Lui là, maintenant, il change de vie, il rapproche de Dieu. Il a des li kurus. Je vois ça. Les deftere Qur'an, le kamil. Ɗum tan woni truc makko. Je vois ça tout le temps. Eyi, yo, ko ɗum tagi noon, o jiidata e men nguurndam. Enen ko nguurndam e yimɓe nguura heen. Kono kanko nguurndam neɗɗo Allah wuura. Kono y a pas de rien, y a pas de rien. Mais moi, j'ai pas dit ça. On n'a qu'à l'amener à l'hôpital pour voir sa tête là, si ça va très bien. La façon qu'il est calme ici là, c'est pas sûr de voir sa tête si c'est bien normal là-bas. Parce que des fois, les tresses là, ça te fatigue. Tu vas devenir quelqu'un d'autre. Lui, il est devenu quelqu'un d'autre parce qu'il était terrible, tu disais. Oui, oui, oui. Mais il a changé de vie. Je comprends. Mi faamii ma. Sabu mbaɗa anndi tan, ko mbiɗa ko ene waawi wonde noon. Sabu so tawi a naati toon tan a yalti, ko heewi ene waawi ummaade hakkille ma he. C'est ça. Mbaɗen mbiyeɗa ko ɓeɗon wiyeteeɓe thérapeute mana psychiatrie en. Eyyo, o yaha toon o yewtide e maɓɓe. C'est ça. Ah. Voilà, je vais essayer. Il faut réfléchir ça. Mo mi haalde mo, ka nani? Moi parler avec lui. S'il est d'accord, min nawa mo toon o yewtide. So d'accord ani kadi, o wona ɗo en tan. Mais c'est bien moom. À part ɗum ɗon, moi content de toi. Content de toi. Toi, tu es mon mari, oh. Oh, vraiment, vraiment, mi weltanimaama. Parce que aan a waɗi kam occupé bien. Entre min e anda, waɗi zebra ɓe normal, nguurndam am jooɗi kam. Zebra ɓe. Normal, oh, tu es mon mari. Mais à part ça aussi, banam debbo, ma sœur, ko neɗɗo muusɗo. Ce qu'il est en train de faire là, c'est de, je n'aime pas ça du tout. Il parle de moi seulement ici. J'ai fait ça, j'ai fait ça, je vais me demander. Il passe en poule. Moi, je comprends quand tu parles. Mais peut-être je peux pas répéter le même mot. Tu parles certains mots peul, pourquoi pas toi, tu ne parles pas avec lui peul ? Mais ce qu'il est en train de, je n'aime pas ça du tout. Il n'a qu'à me, il veut pas m'inciter sur le peul. Il veut pas m'inciter sur ça. Insulté, no, ala, ɗum kam ala heen. Konko noon, konko mi haala ma noon, konko mo satti nguurndam. Parce que min ma joginoo debbo. Oui, moi, c'est lui qui m'a dit ça. Moi avec femme. C'est lui qui m'a dit ça. Guinéen, il vient de Guinée, Mariama Diallo. Mariama Diallo, entre lui et elle, la guerre, Irak, Ukraine, Turquie, Amérique, guerre rek, voup, voup, parler, parler, parler. Mariama Diallo, découragée, partie à Guinée, n'est pas revenue. Elle qui m'a raconté tout cela. Ah. Eyyo, jooni noon ko haalata e maa ko, muñ tan. Sabu mi yii aan e makko kam oɗon mbaawdi. Ah, c'est ma belle-sœur. Voilà, oɗon mbaawdi. Jooni noon. Mais il n'a qu'à laisser ça. C'est qu'elle est en train de faire. Non, c'est sa faiblesse, c'est sa maladie. Maladie incurable. Maladie incurable. A faami ɗum ɗon? A nani? Ko ɗum ɗon. Mais kono mo mi haalde ma, moi, parler avec lui, changer. Mais kono noon, aɗa anndi ɗo minen jogii denndiraagal, cousinage. Ay, denndiraagal. Cousinage, plaisanterie. Konko noon o nanndin ma aan ka cousine makko. Voilà, si tu as cousine, il peut dire n'importe quoi, il peut même insulter, il y a pas de problème entre cousines. Nous, on connaît pas ça, hein. Mais nous, on connaît ça, notre culture, les cousinages. Il faut ƴettira ɗum comme no denndiraagal ni. Il y a rien. A nani? Voilà, sourire, il faut sourire. Pas de ñanngal, eyyo. J'arrive, je vais aller maintenant. Voilà, va préparer. Merci. Voilà. La ilaha, o laayimo noon de, o laayimo de. O haali goonga noon. Tulla ene yiɗi ñogde. Ñogde tan, an a jooɗdiima e neɗɗo kam, ko ñohata ɗum? Ha? Te on way ɓooyde Sénégal ni, so miijim nanata pulaar tan o juumi. Te o haala konngol gootol, cikka ko Gelongal Ba haala. Min o addani kam caɗeele tan, ay oɗo kala nde o laawi ko bone. Heureusement kam laawande makko woɗɗoyaani ko, omo jogii faiblesse Tullaay. Eyyi, Silla, sa ummi mais ala to tan ngana mo mari o. Eyyi, Allah ko moƴƴo. Yo Allah ɓeydu jam.